pus kala kattan ne gekka kala jogiiɗo gongo noon ina haani e jey mum jagga so ladde lewama lewnama jeygi ine haani mamaje lagga mi wiyaji cittore kono mbimi ko woto jejjite wona ɗum o wona hare kono ene haani kala ko o ubbite nden miyankoɗe golle on majata nden miyankoɗe golle on mayata nden miyankoɗe tijjaniya koto nene alpha ali jara fatimata amadou malik moutar demba cumme ba ɗumata ko humbira hamme samba gorko mo gamaki e gama tuɗewole gonko mon saare ali malik ko wasare alalɓe gama mama e cuɓɓingo cuɓɓi jam sawi welede allah on toɓe goni yo ana yammoyafode dinadina kono kollima ɗaɗetima ten yusuf gey gorko mo ka haydi kay dinde joro samen hayo gorko mo tulde e gataga itaka yen tuuna ɓurel sange woni mayel galanke ina jammaɓe ɓile wellogo welan jamma jangari jogoɓe yehi daldi ene yewede moustapha boyi mami wima seydou kan gorko mo dimat madi ɓuura kara madi dimat jamano kara ɓural ina jamma sajira wellogo Hey, Yusuf Kere, yo ana yone yabama, yude moja yabama, bajo hakuma, yeah. sali boye moto boye jikko tasdiw jikkinoɗo nafoore gorko mo bakaw aano e ɓuɗo aano jumine koyli ngooti koylal mamadoji koyli jibini joori komi sagatade yaro dooro diallo dimo mo lumbol samba abdoul cirkuɗo tarikaji fulɓe gila e ha suwa yetti